Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla moni ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccidde moon oɗo subaka aljuma hande ko wiɗon aljuma moƴƴo malaɗo goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ñaaga duwaw yuppoye Sénégal e aduna foof ha oɗo mboros wawa hollude en caggal no subaka fo bani moon debbo Aissata Ndiaye ne wonde bonum gorko Amadou Moussane bisimilla ma. Witama mba debbo pullo a salminama no hannirta ni sikki ala ko no mbiɗani aljuma moƴƴo malaɗo mo ñagontoɗen dendagal ɓiɗɗo julɗo gonɗo e nder leydi Sénégal hay caggal leydi kala e kuuɓal ha tengti e wattuɓe hakkillaji mumen e ayaw habrirde Pindi TV kono kadi e suɓade yewtere nde ganduɗa kam tigui adoto sukkide ɗo jewte e nder ngoɗo ayaw habrirde Pindi TV wadde ko calminali tengtuɗi joguiɗen fewde mabɓe ɗum ɗon noon Aissata ko caggal yettude Allah e julde nabi Muhammadin ya Rasulallah sallllahu alayhi wa sallam mbiyen ɓe kamɓe kala assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah. Ko ɓuuri tengtude hande? Ene jeeya ko ɓuuri tengtude e oɗo subaka hande Aissata ene wayno ko juƴƴingol mo ganduɗa ko hoorejo conseil économique social et environnemental woni Idrissa Seck. Jayndeji kewɗi garti hen kono kadi ɓe garti e oɗo Rafi Kesso kawniɗo mo ganduɗa feeñi tigui e maaje kaɗɗe leydi men Sénégal kono ɗum Aissata caggal ɗum ɗon ma en gar e aljuma coftal balli no kewɗen wadde kala aljuma hande ma en kal e ko hawni ko yiya e ɗeɗo balɗi hakkude potiral dowla Gabon e dowla Gambie. Non tigui ko jaynde quotidien le quotidien udditadama nden ɗon wiide ko darnama kanko hoorejo kesso nguɗo gomo wiyetego conseil économique social et environnemental ɗum je sababu noon ɓe kutoringol ɗo konngol idide ene wayna ha joni joni o dartini kala ko yewte banggue hono koyɗi muɗum kono tan de ɓe kutori ko on ɗon CSE yidde wi tan de ko idi cesse de rêve manam tan de o gayni ha joni hoyɗude wondemo hoorejo leydi saabu kay o saaha o ƴetti kala gueɗe makko o hokki ɗum hoorejo Macky Sall eɓe kay paari walla mbiyen kebli gollodade ɗo ha hitan ujunnaji ɗiɗi e capantati e joyyi 2035 kanko mo ganduɗa noon ko Idrissa Seck so widema Idrissa Seck tigui so wiide makko ina wayno tan oɗo saaha hande kala ko wonno ko haaletno caggal oɗo saaha hande ala ko jojji so wona gollanade leydi Sénégal ɗin ko guuri woni ko suuti ɗi jaaji e nder nde jayde e hello joyyi jayde wiyetede quotidien le quotidien kono ɗum ko wayɗe tawe hen dawrugol ha joni mais Abdoulaye Wade wayli ko yewti ko e secrétariat national muɗum to banggue lande parti démocratique sénégalais kono tan de hollitama wonde oɗo biyeteɗo Bara Gaye tawetake tigui e ngol ɗon e on ɗon waylo jayde las ko wi nden ɗon ne arti ha joni e juƴƴingol mo ganduɗa ko Idrissa Seck hanki toon to conseil économique social et environnemental ɓe kolliti wonde de caggal nde o juƴƴina o famni kono kadi o yewti ko heewi kono tan de hay goto mumen gonɗina konngudi makko kanko noon gardiɗo mo ganduɗa ko landa rewmi o suuti konngudi so wiide wonde hay document goto ina wayno tawi ko ciifaɗo o tawani ɗon o mo ganduɗa ko Mimi Touré ina kay siifi sakani o ara o jokko e ngal gollal ko heddi ko noon so wiide makko walla mbiyen ni o arti ha joni e gonka walla jokkodiral hakkude makko e Mimi Touré kono tan de Mimi Touré accani kana haala tawi jabtaki saabu kay holliti wonde jeeyi sababu o saaha hande ko Idrissa Seck ina haala yogo e konngudi ne wayno ko joɗaɗo ɗum ko juuti tawi gollani e gollal guindi leydi Sénégal jayde vox populi rewi hen koye on fanno arti conseil économique social et environnemental ɓe kolliti wonde de ko konngudi mo ganduɗa ko Idrissa Seck ɗi suuti so wiide wonde hakkude makko e Macky Sall ne wayno ko hono no mburu e kosam kono tan de kanko commentateur mbo Alham jayde vox populi no pamir toon so wiide wonde yen pamde mburu foof ko farine kono ɗum ko noon kanko mo ganduɗa ko Idrissa Seck o suuti hen konngudi jaaji so wiide wonde ko yowiti e sumgoji 2019 o saaha hande heeti caggal makko o saaha joni kay jojji ko golle makko ɗi o jogori gollodirde e hoorejo Macky Sall ɗo e duuɓi paaɗi woni 2035 jayde libération nde ari e titre goɗɗo o e oɗo subaka hande oɗo Rafi kawniɗo mo ganduɗa kay hande ina feeñi e ko yewti e ɓalli ɓe ganduɗa ko awoɓe leydi men Sénégal ɓe kolliti wonde de hol kay ko feññini on ɗon analyse woni tan ƴewde ɓe ganduɗa ko woni institut Pasteur waɗi ɗum hanki ɓe kolliti wonde de oɗo saaha hande ko wino ko ɗum iwdi wiye hono virus ko wiyete ko hono rafiji daɓodiroji ɓe kolliti wonde ɗum riwtama wona covid kono kadi wona rafiji goɗɗi jopaɗi ɗi kono tan de o saaha hande hakkillaji kala jaggui koko yewti ko e diƴƴi ɗe koko ndaɓa ko wiyete toxique manam tan poson ɗe ganduɗa ɗe ina memi maaje ɗe walla ni so tawi koye fiiluji ɗiɓe gawirta ɗi ko hen tigui tawete ɗum jeeyi sababu noon ɓe kolliti wonde ko kay losko ngo ina jokki beele etade famde holtan ko jeeyi sababu tigui oɗo rafi mo ganduɗa kay ina feeñi e jeese ɓe ganduɗa ko awoɓe leydi men Sénégal jayde enquête
loski nde ari e on ɗon fannu nde witande ko oɗo rafi kawniɗo taweteɗo oɗo saha hannde e ɓesguji ɓe ganduɗa ko awoɓe leydi men Sénégal ɓe kolliti wonde de ko hunde hamnide kono kadi darnude hakkillaji e oɗo saha hannde omo ganduɗa noon ɓe kolliti wonde ko caggal Thiaroye sur Mer e toon to Saint Louis oɗo saha hannde ko tolni e 1.150 ka kesso yiyama e fanno toon to Mbour Ndayan e toon to Joal kona ɗum ko ɓe kolliti wonde de caggal nde ha joni los ko waɗa e fanno woni ƴewdo on ɗon rafi hollitama wonde de gueɗe kewɗe eko joppono e on ɗon rafi riwtama o saaha hande de e wiide Abdoulaye Diouf Sall jagoɗo tambiɗo gueɗe cellal ɓaali leydi meɗen Sénégal ne wayno o saaha hande ɓe tuumi kommaji ɗe di koko mbaɗa toxique manam won kay ko jilli hen to banggue posone ɗum noon aɓe kay oɗo saaha hande goni e yurnitade haaɓe mbawa tengtinde on ɗon kabaru wadde losko ngo ene jokki oɗo saaha jayde l'observateur ko addi nden ɗon ne koye on fannu arti e mbaɗi cellal ɓalli e kuuɓal kono haade men arde e fannu goɗɗo ɓe gaari koye on ɗon rafi mo ganduɗa kay ene feeñi e ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko awoɓe leydi men Sénégal ɓe kolliti wonde de ko piste manam tan jopade on ɗon virus de o saaha hande ene wayno riwtama no hannirta ni oɗon rafi mo ganduɗa hono awoɓe kay ene peññin ɗum e oɗo saaha hande ɓe kolliti wonde de iwdi muɗum ko ɗum iwdi posone baɗade eɗe jeyade e ɗen diƴƴe maaje kaɗɗe walla tawi ko e fileji manam tan cakuji ɗiɓe gawirta ɗi e ko nandi hen ɓe kolliti wonde noon ɗum ɗon feeñi ko e ha joni résultat jaltuɗo toon to Institut Pasteur de Dakar ɗum ɗon noon ɓe kolliti ko tolni e échantillon ngaji manam ƴewdoji sappo mbaɗama e fanno tawi koto banggue hono toxique on ɗon ɓe kolliti wonde noon kadi oɗo saaha hande de caggal nde ɓe guitti ha joni ko wiyete prélèvement e ɗen ɗon e liɗɗi ɗi gam ƴewde beele kay liɗɗi ɗi koye mumen comani on ɗon rafi ɗum jeeyi sababu hande leydi Sénégal ko kulhuli mawɗi goni e fannu o koɗa ɗum ko ɓe garti e fannu cellal ɓallu goɗɗum cellal ɓalli goɗɗi ko witi koye o mboros Covid 19 ɓe kolliti wonde caggal lebbi sappo e ɗiɗi ko onon rafi feeñi toon to nokku biteɗo Wuhan koye nder leydi Chine ɓe kolliti wonde de ko caɗele ɗen jokkani étudiant ji wonɓe toon to gonɗon wuuro witego Wuhan tade kay ha o saaha mo kalaten eɓe kay guddi e campus haysoɓe jiiɗi yaltude alay saago ɓe namdo ko wiyete autorisation jayde an le soleil nden ɗon ni arti koye fannu goɗɗo Aissata Ndiaye o subaka ko lancement woni darnude eɓɓorde ɓe ganduɗa ko immobilier tawi wiyete ko Dakar First ɗum ɗon noon ko toon tigui to Diamniadio walla ni ɓe guindir ɗum hono Pékin sénégalais ɗum ɗon noon ko toon to leegal bitegal Diamniadio ɓe kolliti wonde ko tolni e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi villa kono kadi e touruji joyyi wondude e capanɗe tati étage ɗum noon nde ma gas ɗo e lebbi nogas e ɗiɗi ko hanki tigui tuufere aɗande nde fawa toon to Diamniadio tawi addunogal gollal no jirɗon ne image uji ɗi ko horejo Macky Sall ɓe kolliti wonde noon kanko Macky Sall holliti wonde de on ɗon o gonɗon wuuro Diamniadio foti wonde ko wuuro gurdam no hannirta ni on projet noon jarum muɗum tolnima e 2.2 milliards e copreje CFA tawi noon mo waɗ ko tolni e 6.9 logement woni koɗorɗe tawi noon ɓen ɗon ma pecco e hakkude village kono kadi appartement noddirteɗe appartement standing jayde stade coftal ɓalli uddata dama kono noon tigui nden ɗon jayde ari koye ɓiɗɗo Sénégal najo attaquant mbo Liverpool o wiyete ko Sadio Mané caggal kay nde woni e wadde gueɗe mantiniɗe ko wiyete décisive toon to Liverpool kono kadi o woni décisive ɗo e leydi men Sénégal ɓe kolliti wonde noon ɓe garti holtan ko jeeyi sababu hande o saaha hande yimɓe ne poti wattude makko hakkille kono kadi jogade makko jorto moƴƴo kanko Sadio Mané ngam wambude leydi meɗen Sénégal heddiɓe noon garti ko wayno ha joni e mbawko makko soynaki oɗo saaha hande caggal nde o ɓatti dublude walla mbiyen tigui wirtade mo ganduɗa ko record mbo Elhadji Diouf kono kadi o saaha hande o joopi ko yabɓude e feelo Didier Drogba e Samuel Eto'o Lamine Dieng suuti hen konnguli holliti wonde de ko Sadio Mané o saaha hande ene wayno de hono yimɓeɓe kala ene poti jogade makko jorto mantinigo saabu kay saaha makko koye saaha makko tigui o woni omo ganduɗa ko Moussa Diatta holliti wonde de o fuɗɗima tigui ene wayno wambude kippu ngendijo leydi Sénégal kona ɗum ɓe garti e goɗɗo jogaɗo jorto no moƴƴi équipe ngendijo ko Boulaye Dia attaquant mo leydi Sénégal o ɓe kolliti wonde de kankone kadi amon waɗa gueɗe mantiniɗe toon to kippu makko kono kadi e ɗo équipe ngendijo kona ɗum ko ɓe garti e final hakkude mabɓe e Leipzig kono kadi e Manchester United ɗo e balɗe sappo ɗum noon ɓe jiiɗi haalde ko Paris Saint-Germain ɓe kolliti wonde de ko waɗi ɗi noon match ji ɗiɗi Gulɗi Diaw kamɓe parinaɓe maɓe keptu nayo mabɓe ɓe ganduɗa kay ko fantastique noɓe noddiri woni omo ganduɗa ko Kylian Mbappé Neymar wondude
Di Maria kam e Mouro walla mbiyen e Icardi woni ko jande ɗi ene wayno pini Ndawi Aissata ko ɗo uddi roɓine men jaydeje o subaka noon tigi Amadou Moussa ɗum uddi roɓɓindu jaydeli meɗen kono ha joni koye coftal ɓalli keddoto ɗen coftal ɓalli noon ine anda aljuma foof gareten koye ko ɓurno tengtude walla ko ɓuuri tengtude coftal ɓalli ɗum noon Amadou gareten hande koye match hakkude Gabon e Gambie ɓeɓe ganda goni équipe gabonaise o nde ɓe jeehi to ganduɗa kañum woni Gambie ɓe mbiya tan ko il faut ɓe mbaɗa test covid oɗon noon te ɓe mbaɗino ɗum ha laati ha gayni ɓe mbi ɓe mbawa wattude ɗum noon ɓe nanga ɗon e aéroport o kamɓe ɓeɗo ɓiɗɓe gaboneji ɓe caggal nde ɓe nanga toon noon ne wayno ko toon ɓe mbaali Amadou Moussa e tampere moɓɓe foof wadde match moɓɓe nde ari ɓe piya ko 2 ne wawi wiyede ɓe ganduɗa ɗanaki ɓenne gonde tampere Amadou beele ko stratégie moɓe mbaɗi beele ko goɗɗum ɗum ɗon fof mataw nani hen kono noon yoɗani hakkude ɓiɗɓe Afrique sinno ni rafi o koko ɓurno hewde toon to Gabon walla koko ɓuuri hewde gaga ganduɗa kañum woni yette Gambie wiye kono noon rafi o koko ganduɗa ɓuuri hewde koye leyɗele tubakoɓe kono ƴewtinda ko enen africain ji eɗen dondi ɗum Amadou dondugol ganduɗa hande ina hawni Aissata ko hunde ganduɗa nde yoɗani no fewi vraiment e complicité woni ballal mo ganduɗa ko Samba Diop ma en ji image uji ɗi ganduɗa ɗi ne mbaɗa défilé garagal mabɓe toon to aéroport sango 23 heures heddade toon ha wona 4 heures du matin jour uji ɗi ganduɗa ɗi ne poti joude match ɗon e 24 heures donc noon wona hunde yonde no fewi saabu tampere jour o ina wayno ma heddo sa yi image uji ɗi ɗoɓe ganduɗa ɓe leeli haaɓe ɗani e nder aéroport o kadi ko ɗon ɗo ganduɗa ko kañum woni nder salle uji ɗi ɗo yimɓe ponno darade ɗo ko ɗon ɓe leeli guila e poussiére ha kadi holtama wonde kamɓe gambeji ɗi ɓe ñifi ko yewti ko e ɗin ɗon hono ko wiyete climatiseur sabu eɗen gandi gonen koye saaha nguleyki oɗo saaha ɗo yahi e tampere nde nguleyki e wasa ɗanade nde te eɗen gandi sport ko wiyete football match de football ene wayno namdi ko foftere neɗɗo o haysinno ko ñalawma goto timmuɗo ko adi e natane match o saabu match o eɗen gandi ko tampere mawde donc noon no mbiɗani artude hen wona hunde yonde saabu hakkude Afrique naaɓe eɗen cikki tan complexe o ha joni heddiɗo Aissata mbeɗa yanna sinno wonno ko équipe Brésil ummino Brésil ari nokku mo ganduɗa ko Banjul ina fetta match amical walla match mo ganduɗa ko officiel hakkude muɗum e dowla Gambie ɓeɗen ɗamini hono aéroport o mba heewi yimɓe pour jaɓɓade ɓen Brésil naaɓe ɓe miijota ko Covid te eɗen gandi Covid ne heewi Brésil ne heewi Europe joni noon ɗum ɗon fof e wani yejjitere yoɓe mbaɗ présenté test mabɓe te ɓenne no mbiɗa ni enen jogui test mumen PCR ko wiyete Covid 19 donc mi sikki tan ene manque ko wiyete solidarité woni hono manam pamodiral e ballodiral hakkude Afrique naaɓe ha tengti e oɗo rafi te kadi ene famni saabu ɗo e Afrique eɗen gandi rafi o yaari caggal no hannirta ni o hulɓinaki no fewi donc pourquoi yimɓe kada ɓeɗo nadde e nder leydi ndi tawi kadi gaari ko wadde match mumen joua pour 2 jours kota donc noon vraiment ko hunde ganduɗa nde yoɗani kono kadi ne gasa wonde tawi ko ɗum stratégie so en tugnime konngudi woni jagore mabɓe tambiɗi ko wiyete gueɗe coftal balli toon to leydi Gabon saabu ko yinnode tampinde Gabon naɓeɓe beele ina heeɓa polgu e dow mabɓe donc ɗum laatima heddi noon o saaha mo kalten CAF ɓe mbaɗi toon ɓe gullitima CAF ina gasa Gambie hokke ko wiyete walla waɗe ko wiyete hono sanction ɗum ɗonne kadi wona exemple wona yeeru e dendagal ɓe ganduɗa ina jogorno wadde walla ina piɓi wadde hon ɗeɗo gueɗe kantoji noon tigui Amadou koye CAF oɗon ni jinnomi arde saabu CAF réaction moɓe ni tardi saabu nde ɓe tini tan ko way noon dañi mataw guila nden ɓe ponno ummade kamɓe ɓe ƴeewa holi solution ji ɓe ƴettata walla fédération mo ganduɗa kañum woni fédération mo Gabon o kañum ne daro haaɓe ganda yete holko saabi ɓene mbaɗa ɗum ɗo te aɓe jogui test uji moɓe ganduɗa ɓe mbaɗi ɗum ha gayni ɓe gaddori so tawi ko CAF wi ko obligatoire sa are nder leydi ndi haɗema nadde wat test o ande so tawi wiya ko so neɗɗo woni ara addori test mum oɗon test koko waɗi valable ɗum ɗon ne ande kono CAF leeli wadde réagir e ko way noon ha ɓeeɗo sukaɓe mbaali e nder aéroport e condition ji ɓe pawadi foof saabu ko condition ji cofɗi Amadou Moussa saabu koɗo teddinte on dañi hoɓɓe gaari hay so tawi ko adversaire uji moɗon ko koɗo saabu wiya ko fair play ko ɗum wiya e sport ɗum ɗon ɓe ponno
ponno nangude sabu wona guerre wona hare wona haydara ko fijirde tan ɗum ɓe ponno nangude koye mabɓe ɓe teddina ɓeɗo sukaɓe kono no ɓe badini Amadou Moussa ko ganduɗa ete soofi ene soofi no fewi ene soofi goho e hakkude Afrique naaɓe ene soofi ɗiɗi e ko mbiɗa fair play ene fammini yimɓeɓe wonde Aissata waɗi tabal mawgal to banggue football donc fair play eɗen gandi ko mo mo ganduɗa ko manam ko ɗum mo sportif donc machallah mbiɗa sikki tan joni ka baso ƴettude kuruji to banggue sport ko wawi hen wonde foof kam no mbiɗa ni réaction CAF déjà leeli par ce que guila ɓe goni aéroport ɓe jokkodiri so tawi en tugnima e konnguɗi biyeteɗo hono Kole Manga kañum woni capitaine équipe mo ganduɗa ko dowla Gabon o holiti wonde ɓe jokkodiri e CAF woni confédération africaine de football andini ɗumen toɓe gonɗo ko situation kamɓe ɓe nde ponno wadde réagir haysino koto banggue téléphone walla représentant mumen gonɗo e Gambie mo ganduɗa kañum jogori wadde arbitré match ɗi walla kañum jogori wonde commissaire de match o e on saaha o wawa tigui manam hono fewniri on ɗon walla mbiye reftini ɗumen lawol kono ɗum noon foof waɗani saabu de 23h à 4h du matin jour yi fotɓe jouer match ɗon e presque quelques heures ɗanaki te ɓe ñaami koye aéroport o ɓe leeli koye aéroport o ko condition mo ganduɗa vraiment yoɗani hay seeɗa en tout cas réaction CAF ina leeli no feewi e dal hono no mbiɗa ni pour waddema confirmé noon tigui ɗum wonno komin gaddanoma ne roɓɓindu jayndeli moɗon ko tottude wonaji altine so Allahu lamdo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno ne wonno e banum gorko Amadou Moussa to banggal caméra o heɗanno en toon ko Mansour Sow alias Thiat e wondude Amadou Touré Allah jarama on jarama